E goonga, mi yetti sanne sakiraaɓe fulɓe. Ɗum laati programme amen ko min kokkata illa Danogal e télévision ɗo, himɓe fuu heɓa faama wakkatiije pulaaku, kanum bo warta hokka habaruuji muɗum faa yaago wakkatiije muɗum yewtere. To e goonga fuu min jesi haraka haala e journal, kanum min bittan jooni e dow ko laati yewtere meɗen. Yewtere meɗen bo mi matna on kan woni hannde kuƴƴe ɗe ɗo gonɗe e bisa teele meɗen ɗe gonduɗen en anna e woodi haalaaji gonɗi kana neɗɗo wurtina ɗum. Kaalaaji ɗi ɗo ɗi en lattooɗi bonnooji, biisooji teegal neɗɗo, biisooji koogal neɗɗo, ɗum fu e haan tawe himɓe laaɓinanaama ɗo e dow majjum. Acci to ko min noddino hannde modibbo meɗen mawɗo mo woɓɓe antirta Malam Bani e dow majjum. To e goonga fu hannde Malam Bani kadi mi silmini e dow maɗa. E jooni te en kocci en mbi woɓɓe wi ɓangal, woɓɓe wi teegal, woɓɓe wi jonkan, nonnoy ɗum wiyete. E hannde ɗume non kan neɗɗo annditiri to wiyaama ɓangal, to wiyaama teegal? Waɗi sanne, auzu billahi samil alim. To, Hamadi Adam, mi yetti sanne. To, waɗi. Mi salmini taw e ma, aɗa yette sanne e doggango alsilamagal, e doggango pulaaku. To, waɗi. Mbiɗo yetta mawɓe meɗen ɓe e télé ɓen doka. On fuu ni on jettaama. To, waɗi. Mi nani ko ƴamuɗa. Ƴanɗa haala dewgal, ko biisata dewgal. To, Hamadi, jooni haala juukkan ɗum, amma say keɓen seɗɗa itten e makka. To, waɗi. Dewgal, to yi'aama dewgal fuu, hunen ko laati ko mawni. Hunen ko laati ko mawni, ko laati do kay sunna nun laatika sunna mawka. Ngam ko Annabi sallallahu alaihi wasallam o wari, jonkani en mbiya puɗɗol duniyaaru men fuu, e woodi debbo e gorko hawra joddo wiya dewgal nun wondi, tawa e wondi, e rima. Ɗum daga law ɗum tawa ɗum daga Annabi Adam. Amma fa hande dow majjum ɓeydaama ko sari'a, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wari, sari'a jippi dow majjum, dow no haani gaɗiren ɗum anen ɓen ɗum laatani en sunna. Gay e woodi laati modibaaɓe mbiya, se ni tawaama, e woodi mo dewgal laati sunna e muɗum, e woodi mo ngal laati mustahabbu e muɗum, e woodi ngal laati du haramu e muɗum. Oh, e woodi himɓe ɓe fu? E woodi, e woodi. To. Hannde kadi haalaji. To, non noy non neɗɗo teegal laatori e muɗum sunna, illa ɗum tan puɗɗirten. Dewgal sunna laati. Fa ko jottoɗen ɗon taw, hanni taw ko mbi'en dewgal say ngal laato dewgal. Ko dewgal laato dewgal ngal ɗon mbi'en ngal boni, ɓoggi maggal tañi, say tawi ɓoggi ɗin haɓɓanoma. O, say tawi ngal haɓɓanoma. Ayyo, ko haɓɓaka no tañata. Non me, non me. Ko haɓɓaka ba e taña. Awo, awo. To, dewgal haanu taw asli muɗum. Tawe a ummike a yahi to baaba suka debbo. A yahi a yi'i suka debbo a haaldi e muɗum. To, nde laati a haaldi e muɗum on poti, a waran kolla saarooji maaɗa, ummo yaha to baabiraaɓe sukaaɓe, suka debbo. Ɓe kaalda, ɓe pota. To ɓe poti, waliyi gorko ini, waliyi debbo ini, ka woni daraniiɗo kowgal gorko ini, daraniiɗo kowgal debbo ini. Nden sadaaqe haale, ga sadaaqe ko hokkete. Nden to hokkaama fu, to nden ɗum jooɗoto, ɗum waɗa du'aa'u. Allah barkina kowgal. Ngam kowgal daga to inna e baaba hokki fa, daga ɗon kowgal waɗi. Kowgal waɗi. Jonka himɓe seedinte, himɓe noddete seedine, ɗum waɗa du'aa'u, Allah barkina kowgal. Amman to tawaama ton ƴiwaaka, ɗum ƴiwraama dow fu, paama kowgal waɗay. Ngal ɗon ngal bonungal daga law, ngal walaano ɓoggol ngon hakko ngal tañi. Ɗum haani taw aran fu taw waɗe. Nden dewgal e laatani en sunna. Min woni sunna. Hani no kaaliloymi ni, ngal ƴiwra non non. Ngal laatanke ma sunna. Nden dewgal e yiɗa ume, se nini a woodi bawɗe dewla. Ngam ume, ɗum hiinete ko boni. Ume woni ko boni? Kan woni jina. Kan woni jina. Jina haramun non. Allah wi, "Wala taqrabu zina." O wi to on ɓatte ma zina. Hana ma to o wi'ay fa to on gaɗe, o wi'ay ma to on ɓatte. Ume woni to on ɓatte on? To on njahi oɗon gaɗa golle ko accata faa jahon gaɗon zina. Jonta e debbo a deeka bane, wakkati oɗon cerɗotira, gudu, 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 oɗon kaala kan, kaalon kan, oɗon cerɗotira, oɗon kaala ɗi ɗon. Fuu haalaaji ɓoli, ɓoli, ko laati no wattan on faa ɓanna on e, watta on e zina. Zina. Kawɗi wala takarabu. Ngam majjum a debbo zanano e gorko janano haramu nun ɓe kawra laawol. Kamɓe tan ɗiɗo. Ɗum dagaaki. Tawi laawol boɗɗumol to ɗum yahata ɗum waala. Naane mbi'en nini to ɓe certata ɓe jooɗo ɓe gaɗa ka haalugo ɗum ɗon ni, kay hanjum woni wala takarabu to on ɓatte. Faamina? To, nden Annabi sallallahu alaihi wasallam o holla en, wi'eedo ahan, se nini tawaama a talka non fuu, a wawta dewlugo fuu, ɗum na cuumayeeje no ɓuytante shahawa, kam ɓuytante suuno, a watta zina. Tawi aɗa suumo, aɗa juula, sey tawa Allah watta imani e ɓernde maɗa, imani ma waɗa semme, to ɗo a ɓattoytaako ton. Tunda aɗa suumo e ɗum ɓuytane suuno. Cuumaaɗe ɗen. Cuumaaɗe no ɓuytan suuno. No ɓuyta suuno. No ɓuyta sahawaaji, kuma no watta imani. To. Amman on mo mbiɗen haramun nun. O wawta jogaago debbo. Fuu to ƴiwra fuu o wawta jogaago debbo. O tampuɗo ni kanko kay, o tampuɗo non pay pay. Far nyaandu ɗo e koldinal ɗo o wawata. Nden far walande to hokkugo debbo hakke mum o wawata, o ɗo dagaaki o dewla. Ngam ɗum o non baba o dewli ɓe gadata babal ɗiɗi. Go, go, go. To, yon ni ni kowgal no laatorani en. Nden Allah o haali nder Qur'ana, o wi dewle ɗiɗo, na tato, na nayo. O kawi, "Masna wa sulasa wa ruba'a wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Gaɗon ɗiɗo ko tato, to ni a waɗi gooto, heƴayma waɗ ɗiɗo. Sey ɗiɗo ɓen heƴayma gaɗa tato, to tato ɓen heƴayma gaɗa nayo. Amma an alsilaama a yawtata ɗo. To woɓɓe gaɗol muɗum jooni, misaalu rewɓe joyo, ɗum fu ƴartake sariya. Sarki, haramun on. To woɓɓe mai dow laawol majjum tawa debbo arandejo on o naywi kaden o rimata wiya to fa dayta kaden goɗɗo ɓanna ɗum nani bo o seeray o to o hinay ɗum waɗa non. Ɗum waɗatako. Ɗum waɗatako. Hana o seeɗo on ton ɗum waɗatako. O ɗum watta ngam dara mbiya o to kanum hande dingol mum darake, o, Allah hilatako. Ɗum waɗata? Ɗum waɗatako. Allahu akbar. Tilay sayni inni ɓe ceedi tawe dewgal wala hakkunde maɓɓe. To ɗon o wawan o wadda nayaɓo goɗo. O itti o to. Amma on ɗo e woni, o wiya on ɗon naywi, o henna ɗum wecco, o yaha o wadda goɗɗo. Ah, non ɗon waɗatako. Fa hanne dewgal ngal, ngal nawa hakkunde maɓɓe. No o naywiri fu ngal nawa hakkunde maɓɓe. To hanani ngal taƴano. Allahu akbar. To ngam majum Allah wi to, "Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida." Se nini on kuli to on gaɗe adalci, kan woni dullere waɗugo hokkugo rewɓe hakke muɗum. A ɗunni rewɓe amma hakke a hokkata ɗum. Kanum kamɓe giyoyta jaango darngal gi'a wecco woto fu e yoori. Allahu. Wecco mum woto fu e yoori. Nyande darngal mo giyoyɗa wecco mum woto wala fu, to paama on ɗon o waɗayno adalci hakkunde e kiraaɓe. Ɓe ɗiɗo nun, naa ɓe tato, naa ɓe nayo nun, adalci woni waɗay hakkunde maɓɓe. To ɗume woni jooni hokkugo hakke deekum? To, ko woni hokkugo hakke deekum? Ngam taw debbo e woodi hakke dow gorko, gorko e woodi hakke dow debbo. Dow debbo. Hakke gorko dow debbo. Ko hakke ko gorko tokkata debbo, debbo ɗo ɗoftano gorko. Debbo ɗoftano gorko. Ngam yi'ama, debbo aljanna makko ley teppere goriiko woni wala. Daga nyande o haɓɓanama dewgal, o woni goriiko. Aljanna makko ley teppere goriiko woni. Wala e teppere inniiko, wala e teppere baabiiko. Komi wondaɓe. Goriiko seni o ɗoftanike, ngam majjum waɗi Annabi o wi, to ni debbo o juuli juule makko joyi, o suumike lewru Ramadana, o woodi jawdi o ittanini zakka, o hijjoyke kulle ɗe fu waɗi ɗe, o juuli juule makko joyi, omo andi bo no o juulirta ɗe, o ɗoftani goriiko, on ɗon mayde makko tan senata mo natuki aljanna. Allahu akbar. Mayde makko tan? Mayde makko tan seni mo natugo aljanna. A faamina? In tawama non. Am debbo hakke mum non ɗon ko, to gorko yi'ima waɗu, waɗu. To gorko yi'ima acca, acca. Hunde fu ko annuɗa a waɗan gorko anna to waroy o anni ɗum mettanmo no a suuɗoto gaɗa ɗum. Ɗo reeno hakke ɗum no an debbo ɗum ɗon woni ko denata, dena suudu maɗa. To o waro o yi'a ko mettimo, gandi yimɓe wonduɓe kaw dullata de gon mettinana ɗum. Se ni a waɗi hunde a tawi ɗum mettimo fu, ɗume woni hakke ma? Jaha diccoɗa yeeso makko ga Allah jafoɗa an hunde ne ko gaɗum, wallahi dow bofol gaɗumi ɗum. Wallahi mi yaltata e herare an kan kadi. Amma mi anna ga ɓingel Adama laataki masum nyandu go mi wofa kadi mi waɗa. To tawi bo dena on e gonga, ta accu tawe e herare e hensare gaɗɗa ɗum. Ngam bofol to tawan bofol fu, ba Allah eɗen bofa ɗum e ela yafano en. Gonga. Ngam hunde fu ko gaɗɗa dow bofol, gaɗɗa dow bofol Allah e anni. Hande de a yahi hande a waɗi hunde, ɗum wela gora. Gora ɗum metti ɗum, a yahi a tuubi giɗa a yaltata. Go jaango jawɗa jaltuɗa dow herare, Allah e anniya. Gonga. Amma nder herare bani, gaɗɗa ɗum fu, Allah e anni fa hande, Allah no yafante, indi gorko on yafanike ma. To ni ni ɗum laatori. To hakke gorko, debbo ɗo. To ando gorko hakke ma dow debbo. Ko hani dena. Deka. Dena cuutago ɗum ko iri kay cuuta. To. Jammaaku ɗum ko iri ɗume jamma. Go'o ni, debbo daga ta yahi dewloygo mo, a ƴamete a waawan diina makko, e koltal makko, e hakke makko jemma, ɗum fu sey deenaaɗo e nyam makko e jaram makko. Ɗum hakke debbo on ɗon. To, nden hakke joddal na on ɗon, hano ɗum ko pillanimaami ɗum. Huunde an gorko aɗa anndi debbo ta waɗi ɗum, ta daaru ngam yi'aama an, ngam wi'aama "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa." Rewɓe, worɓe no woodi kan woni ka yowa dow worɓe. Dow haala, dow ɗum kan waɗi Allah o haɗi debbo alsilaame gorko keefeero dewla ɗum. Oh, ngam hakke on. Ngam hakke on. Ngam wi'aama gorko. Gorko kan woni mawɗo, kan woni mawɗo dow debbo, kan laamoto debbo. Jon to a dewloyi debbo, an woni mawɗo makko. To yiɗaaka ɗo kay keefeero laato mawɗo alsilaame, ɗum yiɗaaka. Gadda debbo, an keefeero dewla debbo gadda mo, aɗa gollina mo, aɗa jaggina mo. Ɗum ɗon, e ɗum hocci dow ɗon, ɗum wi'i ɗum dagaaki. Dow laawol majjum e jooni a batani mbiɗa, haana tawe ngam laawol hokki, Allah hokki laawol an gorko, an dawrata e dow ɓaade. To woɓɓe a tawan nun e dow dawrine muɗum ɗon wala kaden hoddirane majum kanko hoddani deekun. Deekun kaden wala ni ko wiyata e dow komi e dow dewgal e dow ɓaade ɗon e dow wuro maɓɓe wala fu ka wiyata e To debbo. Eɗen ngara dow makka. Kan woni en mbi'i debbo, gorko no reena hakke debbo. Hano no debbo reenirta hakke makko, haa no o reenira hakke mum. Ga e woodi huunde gon ko laati, ko wela debbo. An gorko mbi'a toujours kanƴum ngaɗata. Ala sabilil misali, e woodi worɓe laatiiɓe no yahan wurto, yaha hocca debbo janano wadda nder wuro. Ay ɗo o nyaami hakke debbo. Allah. O haana debbo fa hanne, non no o haanira o nana deekiko e wondi gorko goɗon. Non haana debbo bo nana omo wondi debbo gorko kay debbo gon yaasi. Debbo ko. A faami haala ka? Non no haana an gorko nanira, no wooɗa nanira deeka e wondi gorko yaasijo. Non wooɗa an debbo nana gora e wondi debbo yaasijo. Ngam ko moye nani fu no ɗum mettan ɗum na. Goonga, goonga. Amma jon ta dewloyno ɗon e woodi dama ɗon, e woodi son ɗon dow sariya tokkuɗa. Goonga. Fay se wela debbo sariya an tokkuɗa. To ira ɗum fu e haani gorko bo reena ɗum. Tawe nyam makko to jaccu, jaram makko to jaccu, koltal makko haana jacca, walande makko to jaccu. Gaɗa majjum, huunde fu ko annduɗa ta waɗama no mettete, debbo on bo to waɗama no mettan ɗum, nun haani jooɗoroɗon. Nun haani joddoɗa jaaru maɗa on mo gonduɗa hadde e hadde. Gay ama fay se mo julta gonduɗa, oɗon gondi, e haani dena hakke makko. Huunde fu ko annduɗa welama ta waɗu ɗum. O julta fa, julta, amma a hokkan mo hakke joddal. Joddal. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi'i, malaika Jibrilu seeday wakkati fu e wara e waggina mo dow joddo makko, o hakkilo, o reena hakke joddal, o reena hakke joddal. Fa Annabi miili to ni tawama hanne wala fu, joddo muɗum no waran rona ɗum. Allahu akbar. To gam majjum, Amadi, a yi hakke joddal. Goonga. Wallahi hunde nun ko woni semme. Goonga. Sai anen worɓe kakkilanen hakke joddal. Daga aran dewgal min accen dewgal min ngal laato dewgal lobbal, dewgal laatingal ngal sunna. Ngam Allah no hokki en laawol dewle. Dewle. Fa kewten nayo, amman to en tawi to en gaɗi nayo ɓe en gatta adalci jaango en jahan Allah waɗana en azaba dow majjum. Daroɗa dow goto maɗa, kaɓɓani a dena hakke makko. Kisa duniya, kisa lahira. Goonga. Ngam ta waɗi no a hisan duniya, kisa lahira. Goonga. Amman ta yaha a ɓottoye yaha ɓe waddi a hawriti wakkati fu fitina non gara awa fitina nder wuro maɗa. Tawi ma nyanne a maayi ma, sukaaɓe maɗa ɓen ma, woɓɓe nawon ɗum ɓe bawɗe ɓe kaldata kadi. To ayi ɗo a renay hakke dekiraɓe ma, a renay hakke sukaaɓe ma. Tun ta awi fitina hakkunde maɓɓe. Goonga. Cife dume dow a tawan num tawa dottijo e yerajo muɗum o haɓa nafa o wurtina har feere gon o wiya de kam moyni e ɓurima. Ina ɗum fu e ɗum laati Ɗum fu hakke wala ɗum, ɗum fu o renay hakke. Hana kala nder hakkunde yama giya a wance ɓuri wance. Ɗum ɗon dagaki, ɗum ɗon ma en mbiya haramu ngam ton to ɗum hewtanta mo ɗum kowa anna kirol majjum. Goonga. Ngam kanko debbo on to o wi, a dardi goɗɗo o wiya ai wane e ɓurma. Tawi ni oɗon goni e wuro, o e jogi dekira mum sanne. Anon bo ɗon gonɗo dow tirtara. In debbo o itti hunnuko makko o wi ai wane e ɓurma ni jogori wuro mum ɗum mettete. Na ɗum mettatama. Goonga. Fa woɗa. To ngam majjum waɗi ɗum fu, sai ɗo rento e majjum. Nden mangel ngel kan woni diina. Diina acca de ka anna diina muɗum. A yahi a juuloy a warti ƴamu taw de ka a juuli na a juulay. Duru de ka julde muɗum. Nden ɓiɓɓe ma bo nonnon. Ngam Allah o wiya, "Dene ko'e mon e yiite, de non ɓiɓɓe mon bo e yiite, de non leño e zuriya mon fu e yiite." Ayi, ngam majjum waɗi Tarbiya, sey daga law, ɓiɓɓe do kay, sey ummoɗa dow tarbiya maɓɓe. Kolla de ka tarbiya noy haani waɗana sukaaɓe maaɗa. To tarbiya ka ɗon reenaama fuu, a tawa wuro maaɗa reenike. Goonga. Ayi a reeni sukaaɓe maaɗa e hakke. To ɓe garoyi, ɓe mawni ton, to ɓe mawnoyi ton, ɓe kewti nokkuuje gon, to a dawrantaɓe, ko ɓe gaɗi ko kamɓe anndi. Goonga. Amman tawi aran o kan, a durwi ɗum moƴƴi. Goonga. Ni woni no ɗum laato. To wooɗi sanne. E goonga, e dow joddal gannane a batino e wonduɓe kannum haɓata. To, e dow kaɓol ɗon cife e ndaara noon tawe harfeeje gon e wurto. Harfeeje ɗen kuma woɓɓe wiya illa hanne, to mi mima fu mi memi inna am. Subhanallah. Illa hanne, to ni waɗiri fu, ni ni ma jaango, illa hanne mi yiɗi burtanoɗa an wuro an. Ɓottu gineeji ma, burtoɗa e ɓaade am, mi yiɗa joguma fay fay. To haalaaji iri ɗin, noy no asiramagal haaliri ɗi e dow dewgal ɗi gonduɓe? Ɗi dagaaki. Deeka, hano fiye hanne, biya hanne, mi hoccu ɓoire maɗa, dilla. To ceergal no. Ceergal no? Ceergal, to o adi are makko o wurdi fu, a seeru mon no. Tunda a yimo ɓotta are makko o wurto. Ume noon, wa ana mbiyamo dillu hanne. Fu kan noon ɓotto are ma bultan ɗa a wuro. Ceergal non ɗon. To o yahi, o jotto lebbi tati ɗi edda ceergal. Se Allah waɗi daga lebbi tati ɗin ɗi keññay, daga o gayna edda makko. Se ni a yahi, ɗon awa kam modi wiyta raja'i, a wartirowan mo. Se ni a yahi a wartiran mo. In a yahi, sey o yardike kam, o warta. De o yardaki bo, halas. O yahi, min mi wawta, mi somi. A wala ko wartiri mo. Hano neɗɗo wiya, inni mi memitike ma, mi memi ina, ɗum haala nun, ɓoola laatika ka haramun nun. Allahu akbar. Ka haramun nun. To inni fa o huni ko wi, wallahi, min mi kattu mi memima, hu memi inna. E hunnuko makko to. To, insha Allahu, tilay sey to o suumike lebbi tati, sey to o itti kafara. Sey o suumo lebbi tati? Sey o suumo lebbi tati. To. Ngam tun dawme, ngam sabbu o waɗi, o fonni karmuɗo makko e dagiiɗo makko. Oh. Jon debbo o no daganimo inni ko no karmuɗo makko. Goonga, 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 goonga. O dagaaki. To wowta ko suumi bona? To wowta ko suumi bo, halas. O mematamo. O mematamo. Tunda o huni, o wi in o memi o, laatanke mo inna. Kada o mematamo abadan, say to waɗi kafara kano. Allahu akbar. Bo memamo. To waɗay kafara o mematamo. Ɗon dagaaki neɗɗo wurtina haala ka ɗon. E woodi haala haalawon ko neɗɗo haani reento e dewgal. To. De ka haana haala fu kaalamo. Wa ana hano binna ɗerewol. A bataymo fa binna ɗerewol. Lilda, biya jehe kokkane an de ka. Inni ɗerewol ngol yottike mo fa o firtingol ngol jangama fu nder ceergal waɗi. Ceergal waɗi. In omo yiɗi gartiroyamo. In o yiɗa fa dewgal makko heññi, sey ja ɗaɓɓitoɗamo. Se o jaɓi, kaɓɓitoɗa, gartira. Amma se tawama hano edda makko heññay, lebbi tati heññay, ɗon ta a yahi to o yardike fu o wartani non. Amma to fa lebbi tati huuɓi o gayni edda makko, ta yahi tilay sey jaara goroje gon modiɓɓe jooɗo haɓɓito gongal nden ko o warta. Se ni o wi o yiɗama ɗo kay, fu kannu. Ngam daga to mbiɗa hunnuko ma wurtini giɗa yaw mi yofima na ɓotto are ma dillu, fa o ɓotti are makko o dilli. In jahanɗama o wi o jaɓay fu, kannu, halas, o tilsina gon wala, wana deka. Amman to o jaɓi ɗon, daga edda makko re ay, a wartiranno ko maɗa. Amman to edda arti reyi, jon kantilay sey hiɗba goɗɗum, sey jaha doole, ɗon sey jaha kaal ɗon, to on poti ɗum haɓɓito dewgal gon, nden ko gartira jon, nden ko laata. To ɗo haalaji ɗum. Walla ayi dewle ɗe. Oh. Ayi dewle ɗe giɗa ɗe. Wallahi ira uma go nun won ɗon, ɗum tuniji go won ɗon. Wa ana han ada calbe a watta e cille aɗa a dibodira. Wallahi dewle ko heewi fu non, non woni ɗon. Allahu akbar. Tawa te gaɗo dewla debbo wara jogoromo jogaɗe bonɗe. Tawa ma daga asli dewgal ngal ma wooɗa. Gonga, gonga, ila joni a yahi debbo, a yahi joni debbo a yidimo. Fa o saawi ko jawɗa giɗa, na den o rimi ko kaɓɓuɗa kogal. Ay ɗo kogal bane, ɗum ñiddi ko. Ngal haɓɓaki. Ɗum arti ɗum ñiddi. Ɗum arti ɗum ñiddi. Ɗum arti ɗum ñiddi. To woɗi. E gonga, sakira fulɓe, e dow majjum accon en fu kakkilen e dow wurtingo haalaji go. Min mi je ɗi ɗuuɗi, e ɗi keewi. Eɗi ɗuuɗi, Hamadi, eɗi ɗuuɗi. Wallahi, bagiɗi en kaldan ɗum. Haala ni he ɓola fu ka anɗa ka haali ka welta de ka takkita ka. Sinini a seera nun, a somi golle debbo bonɗe ɗe waɗata. Joyi wa jon tawi debbo o waɗa nun gure. A somirimo gure, nana ɗo, nanira parɗo. A wawan mbiya, "Ah, wance, wallahi min mi somi hanne." Wallahi, tawi bo dow gonga, dow gonga on gonɗa, wani, wallahi mi somi. Ayi mi, a waɗa hunde nde mi haɗima. A wi'i a accata. Naane mi wi'ima juula, a wi'i a juulata. Mi wi'ima golla lobbal, a wi'i a gollata. Min ga Allah daga hannde, ayi jooɗoɗen ni eɗen tampidira, eɗen koccodira hakke ga Allah, min hannde mi yaafike ma, haɓɓu anniya dilla. Tawi duniya goonga ni gaɗɗa. Ayi ɗo a wala fuu, a wala ɗo fuu zunuba goɗo. Amman dow perti perti tan, mi yoofima, mi waɗima ni ni. Jam kare gi'a kare yaha wartirowa mo. Kare ta ton to go yoofira mun, tokka mo ton kare. An kan ni, an Laabi foti me neɗɗo to waɗi non non fu to yoofi debbo on, kaden tefitinta kuma na sinne fu do waɗi non non fu o yaha o Inni waɗi laabi tati gam ɓoggi tati non. Inni waɗi laabi tati, o wimo fa laabi tati fu. Dego aɗa wawa gi'a mi yoofima, mi yoofima bo, mi yoofima jofanɗe tati. To ɗo, sey o yaha o gayna edda, gorko gon ƴiwta nokku wara dewla mo, to dewlimo den yoofa mo, tawi dewlimo dewgal sahihiyal, dewgal dagingal, go yoofa mo, go bitta ja ɗaɓɓitoɗa. Amman fa ko tawi hannde a yoofimo o dilli, a waɗoymo rajay, a yoofimo hannde o dilli, a waɗoymo rajay, jahango a waɗoymo rajay. Indi puɗɗa jofiɗamo tataɓal ngal fu, halas, heññun ɗum. Heññun ɗum. Sey ni goɗɗo dewlimo. Amma ikke gaɗamo rajay waɗata. Ɗon ka inni tawama dewle tati. Amma arandiyal ngal ɗo a yoofimo arandiyal. To ni edda makko re'ay a wawan gartiramo. To edda makko re'i kaɓɓitoɗa gartira. Se ni o tawa, se ni ɗiɗaɓal no, a wawan jaha. To o gayna edda makko gartiramo. To o gayni edda makko ɗaɓɓitoɗamo gartira. Kaɓɓa gartira. Se ni bo o salike fu wala basi gon. Ɗon kam tilay no sai muña. Amma to tawama tati non no debbo yiɗirma fu haramun no. Sey ni o gayna edda makko lebbi tati, to o gaynika den gorko gon ɗaɓɓa mo, haɓɓana mo. To Allah hoddiroɓe potay yoofi mo, a wawan jaɓɓitoɗa ɗum, ɗaɓɓa mo, de o jaɓi ko kaɓɓitoɗa. Ina ɗum bo e waɗa hinde joni tawe hawre nden waɗino neɗɗo yiɗi dekum, jon kam tuuri tati ɗin, ɓoggi tati ɗin fuɗɗi tañi, jon kam, sariya kam bo hokki kowa fu e anni, jon kam ɗum huuɓi. Jon kam neɗɗo yaha badda to e goɗɗo wiya to ga Allah yaw haɓɓana wane, jon kam to waɗoy balɗe ni ni fu joofamo mi yaha mi haɓɓito. Abadi, Allah e anni ko neɗɗo gollata fa gurdam mum re'a. Allahu akbar. Allah kanko daga ñande o taguma omo anni gurdam maɗa no bolirta, daga no bolirta reedu inna ma fa burtoɗa no bolirta e duna fa kota fa jango no latoytoɗa jango darngal. Allahu akbar. No latoɗa lahira ma Allah e anni. Allah ƴoyratako. Sey ni inni o waɗi ɗum, a yoofimo ceele tati ɗen, sey muña faa o yaha o jooɗo edda makko. To jooɗike edda, goɗɗo wari ɗaɓɓimo mo a annana du. Mo a annana ɗaɓɓa mo yaha yoofa mo, nden ko gartirowa, nden ko to yoofimo, nden jaha kaɓɓitoɗa. Amma mbiya, "A, wani wallahi miɗo yiɗi de kan o." Ga Allah accu gadde jaha kaɓɓanamo, joofamo mi haɓɓito. Woɓɓe bo wawan e tefamo ɓe fa hande to haɓɓana ko, tegal kesal ton e tefamo ton. Ano. Heɓa waytira hakkillo makko o seera o ton. O seeda on ton. To ɗon ma fa hande haramu non. Dagaki. Dagaki. Fa e jon hiɗba ko waɗete jaha ɗaɓɓa debbo. Debbo non, luumanci non. Fa a ɗaɓɓi debbo. Fa a milana wi'ama ya waddoy jawdi ma a hokkama. Goɗɗo ƴuwtada gaɗa wi'a no bonnan haramu non kata an. Nane luumo non aɗa nagge non, baalu non, ume non gonɗa aɗa tayo. Fa a milanama wi'ama a wani a sonnirama ya waddoy ceede ma. Goɗɗo ƴuwta ton ɓeyda ceede bonna coggu ɗon ma fu fotu haramu non. Dagaki du. Hanani a yoofimo ceele tati. O haɓɓanama ton, takkitamo fa to Allah waddi ceedigu makko ton, ko jaka on. Fa hande ta fuɗɗiti a waɗa ɗum ɗon ma, fa hande a wona a ɓeyda zunubaji, a wona aɗa rono dolle mawɗe. Ɗum To e gonga fu, malam bani nokku gon ngam hande haala dewgal nun batanten haala wuro nun, haala suudu nun. E woodi woɓɓe gon ngam joni nane e filla maɗa batani biɗa neɗɗo te a hoowi fu, ɗum ko laati sariyaji dondinaɗi gorko dow deekum. Ñannamo, koltinamo, e diina makko. Diina makko, dena ɗum. To e woodi woɓɓe gon, te a yottake dammugal muɗum, de rewɓe mum waddanima nafa. Fa, kan e hoore muɗum ñanta nafa kan. To wari fu rewɓe ɓen, jon kan to hiroye muɗum ton jemma tawa soda e cencenga muɗum ma, jon kan soda ton tew buɗi hewre, ƴakka ton, jon kan yotto waddana e ñiiri, ñaama. To, ñiiri ndi o wota kanko e hoore makko ko ñaamini. Yalla non nun laawol ngol hokkira kanum bo e dow gan e woodi nokkuje kewɗe ko ɗum laati hinde non non. Se ko fola. Amma di, neɗɗo fu ummoto yaha hokka yeya e muɗum ɓokko. E woodi fa laawol yaaka to wala laawol. E hokka, yaha hokka yeya ɓe so, hokka ɓe ceeron, ɓe jaha ɓe cooda ɓokkowal, ɓe cooda, ɓe gara jon ha ɓe gaɗa li'o. Bonko duma ɓe bawta ñaamugo ko to go. Gonga. To gom ɓe bawta ma ñaamugo ko. An do butuɗa ton yaasi, pusaneɗa ɓoccooɗe, taƴaneɗa tewkal tan, a jara, a yara korbayi, a welto, e bon weltiɗa. Ɗum wooɗa fey fey seɗɗa. Ɗum haramu nun, ɗum a waway jogaade. Ay kan waɗi wiya, ma ñam maɓɓe e jaram maɓɓe. Waɗu fodde bawɗe maɗa. Se ni ni a tawi ko jahata cooda ɗum ton ɗum, yahu cooda ceeron ke a cooda gadda ɗum ɓe moƴƴina wuro ñaamon on fu. Amma gara ko kaye ɓokko ɓe bawta du ñaamugo ɓe gondi rafo, ngam sabbu wela wooɗa. A waddi a hokkite gaɗo masariri, na bayeri ne, yahi no yini, na maaro ni, ni gaddani kayni, accani nun ni ñaamoto ba. Non ka lanɗa e ñeekuuje tan heƴi. Tawi bo a woodi bawɗe. Tawi bo a woodi bawɗe. To wana to bawɗe wala, Allah kay ane dede fodde ko bawata. Gonga. Gonga. To, fa a acciriɓe nun jaha to yaasi ñaama fa kara gata, ta warti du ba ɓe gaddi du a darata sai ga, nafa mon kaadu ka wela. A hokkay ko, a hokkay ceede giya ka wela. Wallahi dottijo ka welnata nafa, wallahi. Allahu Akbar. Debbo bane. Allahu Akbar. Ga inni fa jahuɗa, codoyɗa ko weli weli, ko codoyɗa tew en ko nandi e muɗum gaddanɗa wuro. Kokkuɗa ɓe ceede li an gasuɗan. To wallahi to ɓe gaɗi fa esse a yaw yaasi ñamoyɗa wala nama baasi. Tunda kamɓe bo a hokkiɓe ko weli, kamɓe ɓe bawa ɓe ñaama, kamɓe bo ɓe belto e ñandu ɗum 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 en. Amma to tawama hande ñandu, tawi a hokkay ɓe hu ñandu gasuɗum. Amma an a waɗan debure, debure maɗa jaha cooda ko weli ñaama ma a haari garta pukkoɗa. Dow bone pukkiɗa. Allahu Akbar. Nga ɗum dagake. E gonga, dow majjum e ɗum Kuma ɗuɗi Hamadi, himɓe ɗuɗi waɗan ɓe ɗum. Gonga. Himɓe heewi waɗan ɓe ɗum. Tawa wuro kan, fu mata, fu maari gasuni, sai dettani, tan tan suuro fu mata. Amman tawa kan ummo yaha ton ɗum, to yahi fu sai tawa yaha, sokora watte, lasoji, to gon hemre, tew wadde 200. 200. Jonka e ñaama welto, jonka hocca, kenan on kon ɗo e santa tew. Jonka e faɗi wuro. O e faɗi wuro. Naata laawol, jonka e faɗi wuro. Fayi leydel yaranta wuro. Gonga. Hamadi, gonga. Ɗum ɗon e ɗum, e ɗum ɗon, Hamadi ɗon te gaaɗo fu woodi imani watta ɗum ɗon. Hamadi, e ɗum yurmini ne. Allah. E ɗum yurmini. Kamɓe bo subaka di inni a woodi ka, inni Allah hoynan ma laawol. Subaka kan hokkuɓe ceede maɓɓe pummari, ta accu ɓe ñaama dettani. Gonga. Sai to giɗaɗe yonki maɓɓe watti dettani ɓe giɗi. A hokkiɓe ceede maɓɓe, ɓe mbi'a kamɓe gaɗan dettani ɓe ñaama. Kamɓe andi ɗon. Aɗa woodi bawɗe, ɓe ñaama dettani, jaha ñaama yaasi, ñaama ko weli gerooɗe, kan tan koyɗe mum ñaamata. Wallahi, ɗum wala cakitone. To woɗi. E woodi rewɓe go mbo ba to wiyama wakkati meɗen waɗi joni, kanum bo a tawan non, hinde joni, neɗɗo jon suudu muɗum, tawa inna mum, ma baba mum, ma saykira muɗum, ɓe baña ɗum. Faa no yotto wakkati gon. Ɗum bo laawol nun hokki ɗum laatoro nun na to ɗum laataaki non, non ikke ba neɗɗo waawan ko yoofi deekun ngam majjum. Ah, hano woodi debbo. Debbo on yiɗa innu. Wanya innu, ma wanya baa muɗum. To wallahi debbo fu bo giɗa kanum bo waɗi gollal ngal ɗon. Wallahi ngam ume? Ngam inna e baaba. Ngam Allah on kanko, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Dewa Allah, ɓaawo ko Allah waddi, o wi dewa Allah, gotinɗina Allah dewa ɗum no haani rewire, o wi ɗoftanɗa saroji maɗa. No. To a yahi a dewloyi debbo, o wari o wañi inna ma e baaba, est ce que debbo omo yiɗuma? Ah, o yiɗama. O yiɗama. Oɗo min Hamadi, oɗo debbo oɗo kanko ma ko waɗi on du dagaki, neɗɗo haana bañaɗo. Gonga. Tawe saroji ɗin bane wañi mo kanko tan wañi ɗi. Ah, Hamadi debbo on ɗon, an e hoore ma o yiɗama, an e hoore ma o wañete. Amma eɗen nana, te gaɗo, yaha dewla debbo tawi saroji muɗum yiɗa. E wawa tawi ume saroji ɓe wodi ko ɓe gi e wuro ngo, ɓe kaɗima ɓe mbita dewlu ɗon ɓe mbawa debbo ɓe baña ɗum. Kamɓe bo to ɓe godi, kamɓe bo to ɓe goduɓe umani jon Hakkillo. Nun, hakkillo ɓe godi taskitaki, ɓe mbawan ɓe ɗaldamo ɓe dara noy ɗum latto. Oh. Ngam Hamadi itta karara bañate gaɗo, yamo, yamo, bañamo tan, wi'aka ma ta wañan baña ngam Allah, ta yiɗan giɗa ngam Allah. Allah. Ɗum fu dow boofi ɗum woni. Ngam debbo on ko waɗo, o waɗi boofu. Sanne an gorko waajamo, kollitamo, kunnamo, ume woni kunnamo. Wane, wallahi seni a wañi inna e baaba an, wallahi en joddatako. Kunnamo, poɗa hakkillo makko, fa dara to daroyto. Taw Amma woɗi. Ɗum ma en mbawta ma mbi'en ma debbo waña inna ma na, inna ɗum duniyaaru nu fu no, neɗɗo ta wañan ɗum wañi ɗum ngam Allah. Gonga. Ta yiɗan ɗum bo giɗa ɗum ngam Allah. Ehe, amma debbo fu giɗa gadduɗa goyiɗa mo giɗɗa fu paama, neɗɗo fu wala ɓuranɗo ɗum inna muɗum. Gonga. Neɗɗo o wodi ko yiɗata yotto inna e baaba. To a yahi a dewloyi debbo, o wi o yiɗuma, o wara o waña inna ma e baaba maɗa, e paama o yiɗama. Allahu akbar. O yiɗama. Woɗi sanne, wakkati meɗen ɓura non hanne malam bani ta hokkanan en non hakkiloji fa hanne ɓeyda dow renugo hakke debbo, renugo hakke gorko, ɗume non kokkanta en jama meɗen. Hamadi min ko goɗum ko kokkanmi. Durwen Anen faa e deeki, anen faa e rewɓe meɗen. Durwen gaɗen dewgal laatingal alsilaamaaku yardi e muɗum. Gaɗen dartiiru no alsilaamaaku yardi e muɗum. An a janngo nun debbo no janngo umen haani. A wance wallahi miɗo yiɗuma to en gayni jande meɗen dewgal hakkunde meɗen. A to on ɓattotiri, to on gaɗe banji banji, acce durwon e saroji moɗon faama. An saroji ma faama, saroji ma faama, gaɗon dewgal mon lobbal. Kuma jogotiron jogotirol kanugol. To woɗi. Mi yetti sanne Malam Ousmane Bari, e mo woɓɓe wiyta Malam Ousmane Bani illa e Sire Koraku ɗo de leydi Benin. Min jettima sanne an e wakkati ma fuu. Ando min jetti sanne Hamadi Adama e tinnare. To woɗi. Mi yetti sakira fulɓe anon wonɓe kano mboy watti hakkiloji muɗum illa danoga e télévision. Hannde habaruji meɗen fa yaago e yewtere meɗen hannde mawne ɗo fuɓɓurtani. Mi ela modiɓɓe meɗen to yehi waajoyi, waajuji ɗin en duwawuje ɓe duwani en fuu, Allah jabano en duwawuje ɗin en. Modiɓɓe meɗen sekuji meɓe fuu, mi hawri kadi mi sanni, mi yetti e bo ɗum sakira fulɓe, en mbiyan kadi Allah holla en jaango asawe, yanɗe go'o e feccere en godoy filla yewtere meɗen dow haala tawangal illa danogal e télévision. Mi salmini to muɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum.